hewɓe menen puɗɗoro jangude école pour daña golle ngam daña kalis koye hen ɓe mbaɗata gurdam maɓɓe ɗam foof te on école janguinta en no dañirten kalis nder deftere babiraɗo dañɗo e babiraɗo basɗo ko ɗum janguinte en ngam dañen wellitare e fannu kalis alɗuɓe janginat ɓiɓɓe mumen holno keɓirta kalis e holno kutorto ɗum wasɓe ɓe kewani haaldude ɓiɓɓe mumen e ɗin fannuji fandare Robert Kiyosaki ko tottude en wasiya to banggue kalis e fannuji ɗiɗɗi ɗi foof Robert de ene fuɗɗoro jangtowol mum e fannu kalis tuma nde o heeɓi duuɓi 9 o jeeno koye fami mo ala doole o fuɗɗi tampude école mo janganno saabu sehil am makko ɓe foof ko alduɓe gonno eɓe codanno gueɗe ɗe o wawa sodde kanko e sehil makko biyeteɗo Mike hayso haali e deftere he bammo Mike ko Galo wonno saabu ko on ɓe noddiranno Baba Galo koye ɗum Robert e Mike ƴetti feere yilade kalis ɓe dutti e babiraɓe maɓɓe hono no sukaɓe hewɓe mbaɗata gam dañde toon wasiya babiraɓe ɗiɗo ɓe noon ene certi e gueɗe kewɗe soko bamum Robert de ene jogui diplôme e doctorat soko bamum Mike kañum yawtani hay primaire mum kamɓe ɗiɗo foof noon eɓe gollotono e mbawka maɓɓe kamɓe ɗiɗo foof eɓe gonɗinno janggugol hay soko ɓe janganno ko jiida bamum Robert de ene wasiytanomo yo janggu beele o heɓa golle e nokkuji towɗi kono bamum Mike kañum wasiytanomo ko yo gollu ngam o sooda gollorɗe mawɗe Robert de ko bamum rewodiri e deftere he babiraɗo basɗo saabu saaha fof o dañatno caɗele e batte kalis bamum Mike wonno ɓurɗo aldude e wuuro he ko ɗum saabi ɓe guidirimo Baba Galo wadde vidéo e kala nde kutorɗen hen babiraɗo basɗo ko bamum Robert paaniɗen hen kala nde kutorɗen hen Baba Galo ko bamum Mike paaniɗen hen haade min woɗɗoyde e deftere minen jiftima mbaɗa abonné mbaɗa aimé vidéo o jiyanɗe ɗiɗi ɗe balli Robert holon wasiya foti fuɗɗorade e holon hawri e fandare makko nde eto ha janguitoɗa kamɓe ɗiɗo goto hen foof o ardini e daɗɗude deftere nde jawdi e tolno o ene waɗi tinirɗe ɗe ganduɗa ene gasda e batte kalis na jeeya e tinirɗe ɗe kulol e heñare te ɗum ene battina e feere nde neɗɗo o ƴettata nde soko cuusal duñede gam ɓeydoɗa gollade kono saboto ha en cuusata ko sirani to batte heñare to addata neɗɗo e heñade yidde jawdi sa fuɗɗima heɓde kalis weɓat kulol ngol naata e ma so ɗum waɗi ma feero jawdi ma ndi e kala ko cikkuɗa ma ɓeydude a ƴewnota kono poɗɗa ƴewnorade ni sen ganda no moftirten jawdi ndi ene wawi nawde en e peeje ɗe moƴƴani ɗum woni ƴettude ko sirani e batte kalis neɗɗo o hulat ñande foof wasde jawdi mum ɗum waɗi o hulat gollorade ni saabu caɗele o yiyata ɗe te so gollorima no ma o yi nafoore mayre happu dabɓo e fannu goɗɗo o kulol saboto o fero jawdi makko e gueɗe ɓeydoji ndi ɗum ene wawi yaade ha nannamo ñamale ɗe o wawa yobde joom deftere o ni haalanma nde kutorɗa hakkille ma e feere ma mbasa hutorade ko moƴƴani e miijo ma saabu ɓuura ɓamtude hoore ma e batte kalis ɓuura ƴoƴde ɓuura andude no kutortoɗa kalis école aji ko heewi ɗe janguintani no dañirten kalis hewɓe koye jinnaɓe mumen jangata ɗum te jinnaɓe wona forcé maɓe ganda e batte kalis ɗum saboto ɓe mbawa rokkudema wasiyaji ɗi cohlataɗi hono no wiiri babiraɗo basɗo e deftere nde ni jinnaɓe hewɓe ko noon mbirata ɓiɓɓe mumen yo jangu gam daña kalis joom deftere o wi gandal ngal ma walla keeɓa kalis kono sabota ko ɓamtoɗa hewɓe ene janga ha gayna taw ganda haydara e batte kalis eɓe mbawi dañde ni golle moƴƴe kono to ɓe tolni foof ɓe dañat caɗele kalis surtout soɓe gollay kadi Kiyosaki wi no mawnirten ni dañirten kalis kono holko mbatten sen dañi kalis laabi tati nani ɓeydoji doole ma e batte kalis adi ko gollin ko joguiɗa ko gusta ñamale ngam gona gando e batte kalis ko ma ganda actif et passif ngam gona karallo e batte kalis ko ma ganda actif et passif kono no laɓɓinirno ɗen ɗum e vidéo ji jawtuɗɗi actif woni ko nanata kalis e posma passif woni ko yaltinta kalis e posma Kiyosaki wi woni caabi jawdi ko sodde actif rento passif passif woni ko wawi bonnande no fewi e batte kalis ina weeɓi noon jawna actif et passif caɗele ɓurɗe mawnude ɗe goytorɗen ko kalis ono natirte no yaltirta hewɓe ne mbiya ko jogimi foof yaaha ko gonga ko kalis wayi noon hewɓe menen gollo daña ko famɗi foof hayso ko seeɗa e nder lebbi walla par jonte walla par ñalɗi kono seeɗa tan ɓe pero ɗum foof te ko peroto ko jiptinantaɓe kalis goɗɗo jarani ko mbiɗen mbima soko noon gurdata dañata kalis nde coɗɗa passif foof wona wutte walla téléphone walla goɗɗum ko kutortoɗa wawa yeytude ɗum ko conoɗa ɗum ko alɗuɓe noon cuɓoto ko sodde actif nde tawno ɗum ene serte ɗum to no ɓoyri foof ɓeyɗo jibinandema kalis ko wayno galleji ɗi luwata walla gueɗe goɗɗe ko ganduɗa actif on ma ɓeyɗo mawnude ɓeyɗo jibinandeɓe kalis hayso ɓe leeli ɓe ɗani ɓe ɓeydoto dañde kalis hay babiraɗo basɗo kadi ene gañotono kalis kewɗo e golle mum caɗele ɗe ko feroto ko ɓuuri hewde e ko heɓata ko ɗum no ɓeydi yarude foof ko fawto e makko ko ɓeydoto hewde yaaha ha ñamale tampinamo
o serti e babiraɗo galo on kañum kala ko dañno gollinat ɗum o rendini hen ustude fereji makko Kiyosaki addanma peeje 4 ngam ɓeyda ko dañanoɗa ko adi ko gollanoɗa goɗɗo ɗimmel ngel ko gollonɗa hoorema tata ɓengel woni daña golle hoorema nayi ɓengel woni gollinde ɗiɗe gadiɗe ɗe ene sohla golloɗa waktuji ngam joɓeɗa teɗe gueɗe ɗiɗe woni pamɗuɗe jobdude gueɗe ɗiɗi goɗɗe ɗe sohlani ko aɗa gollo ngam joɓeɗa ɗen gueɗe ɗiɗi woni ɗe alɗuɓe ndewata ngam dañde kalis Kiyosaki jagguiri dañde wona dañde galle walla oto walla kalis o jagguiri dañde ko welitare e gollinde woni liberté financiére yahat ha ko dañata ko ɓuurani ko perotoɗa ko te mbasa fawade e saaha mo gollata o ɗum waɗi wasima o tottatma ko jaggo e golle ma ɓeydoɗa rendinde actif denduɗa fereji ɗi ɓeydantama haydara e gurdam ma sa rendinani ɗum ma yetto liberté financiére ɗimmel ngel o wi ko ganda kubbal ɗon Kiyosaki wi wasɓe ɓe ne jooɓa kubbal hayso ɓe peraki hay hunde kono alduɓe kañumen ma pero ha gasa ɓe puɗɗo yobde kubbal mbiɗen ñaguma nde mbaɗata eme vidéo o mbaɗa abonné doren jokkude bindanɗe 4 naniɗe mbawɗen janngude e deftere nde ko adi ngam gona galo ɗum fawaki e kalis mo gañotoɗa o fawi koye kalis mo moftata o ene jeeya e haala ɓurka watka fayde garka en deftere he woni actif e passif so woni ka jiɗɗo ɓamtade ko ɗum woni kuulal gadanal te ko ɗum woni yiyande adanere nde ɓamtiɗo o jogui Robert wi kadi e deftere he gañadema jawdi kewdi sabuta ko caɗele ma financement cafro sa anda no jogortoɗa jawdi ma caɗele ma ni ɓeydor jawdi wona hunde bonnore neɗɗo kono yaltinat jikkuji gonɗi e makko ɗi kadi hollirat ko yimɓeɓe gandano e makko ɗum waɗi saaha jiya woɓɓe daña ha heewa seeɗa tan kadi ɓe dutto e basal ngal ɓe gonnogal eɗen mbawi rokkirde hen yeruji kewɗi e ronɓe kalis ɗimmel ngel ko wasɓe ɓe e wonɓe hakkude ɓe e golloto gam kalis kono soko ɓamtiɓe ɓe ko kalis gollontoɓe so tawi ka gollowo aɗa yooɓe a wawa dadde e gueɗe ɗiɗi ɗe gadingel ngel golloɗa gam kalis ɗimmel ngel golloɗa gam joɓeɗa te ɗum no ɓoyri foof kubbal ma ɓeydoto e on fanno en jonnata ko en saabu en kaali ɗum e vidéo jawtuɗɗi ko goddirten tan koko wi so yawno andude ɗum no kalis liggonorto neɗɗo koye duuɓi 50 tan o yettoto e wawde gollinde windande tataɓere nde firtani aduna ko ɓurɓe jodde ɓe tan daɗata ɓeɓe tolnodiri ɓe ko ɓurɓe wonde jamraɓe ɓe mbaɗata ɗum sa janggi ha heeɓi diplôme a yalti heddaki so wona tan kuccodira e aduna gueɗe ɗe pawaki e diplôme fawi koye huccodirde e aduna e wonde jambaro e jabde gollade ko ɗum feññinta ɓamtare ma kono wona diplôme Kiyosaki wi ko sirani fotani ha e wasde moftude jawdi a fotani kadi wasde andude no jaggirta ko sirani ko ngam ganda ɗum ko sirani ko ma ɓeyda gandal ma e batte kalis omo wasiyoma e jokkodiral e gollinde ngaalu mum jangga kadi jeereji no moƴƴi so ɗum waɗima ƴoƴan kalis saɗa fuɗɗo gollinde ngaalu ma gollin ngu no moƴƴi ndendoɗa ko sirani saɗa rendina jawdi ala gandal e jawdi ko caɗele mawɗe jibinantama joom deftere o ene wasiyo kala jannguɗo ha gasni yo wattu hen janngude aduna janga defte bawɗe wallide ɗum e on fannu nayi ɓengel ko addata ɓamtare ma ko joni puɗɗotoɗa ɗum joom deftere o wi ko ma powa peeje moƴƴe tan gam janggo jottoɗa liberté financiére hewɓe ne jaggi wonde gollotoɓe ne jooɓe tan ne wawi ɗumen ɓamtude caɗele ɗe goni ko sa heeɓi foftere walla natti wawde gollade hono no gandirɗen leyɗele men ɗe ni sa heeɓi foftere a wata heɓde jobdi wawdi safrandema caɗele so woni aɗa jogino actif ɗum ma jibinane kalis hayso a gollaki ɗum woni cuuɗidi caabidi ha alɗuɓe ne jokka e alɗude hayso ɓe mawni deftere nde ne jangguini en mbasen hulde ƴettude ko sirani mbasen miijade ko yimɓeɓe kalata e men walla ko jakori e men e enen andu fandare ma ndentoɗa majjodiral hewɓe ko ɗum ndewata ina satti noon e guure men ɗe ngam darna ɓulnorɗe ene namdi jalta e ko gonɗa ko e ko gowɗa wadde ko ɗo min kadnata e mon e deftere nde mbiɗen ñaago mon mbaɗon commentaire jiyanɗe mon mbaɗon abonné mbaɗon aimé vidéo e partagé beele woɓɓe mbawa naftorade hen ha samedi inchallah.